كسرتم الله شنيدو الله شنو يا أبو خير غير جينها بوليدا كلاتي فولو تلاي بسواب مسرم ويا أبو إماجو لكو جاب أبو بكو أرسنها بوليدا من توكالي برغابي الحمد لله إن شو ما كلي ورسوما يها إن جبتك نيالي نغاس إجيغو إن تيميتك نيالي إجيغو من تقريبا حانو كوري ديرو من هارا لشنو موي تيميتك نيالي فتنا يلقمر اللي فتنا إن فتنا مكة ديرو تايم ده كوشا كو فتنا يلو فتنا مكة فتنا يلقمر الجمم ديرو فقصت عم جيبين رو يلا جيغو رو بطي مدى شو يلقى بولو كان جومي راو شنو سجبيني هم ديرو kayre kam yappane o wodi kada man bo o wawan o wada wutudu wati a geto adun tibude man don bo hurata be mare di pappo sigi o pappo yati di wodi kunge pamare lere amange wari ngel mauni do akiroji meren ko wadi be zade la shakka biya da mato yidi hunde to le be mama nafsu ma ko jingaran le amma da zade na wala mushkila ma jum anna bo en parta ma hure tamnun lanukhrijannakum min ardina aw lat'udunna fi millatina باو جيت كام حبو بيغون غان تينيلو دمو كام غوتو نون نكو داري اون فامينا ني تشماني اون سام مالا اون ديلي كوم ان ديواتا تون ديواتا دو غورتي ورو يا سي يالا انا بن فارتا ما غوري دي لالا ساكورام دي فارتي بو جولي بي ساكام نا كوي كادي دي لالا جولو دو كيني ان ارضي واسعه لذي بيشي ني دي لالا دوم جولي دي دوم جولي دي جولي دي تون بيلي دوم تيفي اتشو بو ورو مان نون غو دي لالا مين موسى سليمان ني ساكي ني تشانغو اما نا تشتا بولو غوغا دوم تيفي ني اتشا ورو دو yimbe ma chatti wi'e go gonga wi'ande ardiibe man do be yida wi'e go gonga ko wonya deftere Allah shenga do be gala haaje majum timbigi ji man katti wi ni accha marwa ni accha amma ni kamerunejo de rabbe min do nami etrangejo ni kamerunejo baba dada mama kaka kati ndoro selli no sel ni kamerunejo de rabbe nami etrangejo mi jaru jangu mi yasi ko dillan ta dubi noy to wi no gas de rabbe kun jangumi wal han jangumi woni do holi dum derlare kun jangumi don do holi dum yawnaati bo dibe tawmi ha wuro amma wala mo jotan bi andal mo fu wala mo jotan marto andal hakko bolu wanni do sekka dum bo fol fu mi do yerdi yimbe motto wadda gonga makko mi wadda gonga ko tan woni bodida amma dabare ji der tudu yi kam darana yam umro re ko wari bo banani lati do mi jadine dami do yi dawa darata ko gam man derlare amma den rabe ko jinmi yottingo ha boride am do Musa Suleiman Musa ndido mi wodi tokara fere don tagu be jilla min fere fere min fumi fukarabe amma ko gamin gote min Musa Suleiman iude dada min mudu dejo iude baba mi bebe mi jo min ladde mi jorati mum mul gudai do ko ina do bidi min gel gure mawde mawum marwa bo katto bengis jotini dum waddu go hande bo dubi chapande aw no gate je angal wo wal gal do derrabe ha wuro do vitum kam tariya am gal chaka man kam niran mitina ngam de go to di de windugo ngam mi den wodi windobe tata de jaade yama yimbe fere moy woni ni han hokkabe biography am dammunga e binda lakku awuro do derrabe de ngarmi do waddi awuro do jangirde na fil waddi awuro do wara mi sila marwa hani ummi warta awuro derrabe garom lay ummi son go daadi rawon teeten Allah tan do hinnomo ko yaari am son go baadi rawon wurti service mauni mi andamo ko yaari mi do dakitamo ceptumi o woni o don der ton jani jori ni ha garom lay do dubi tati dan mi yaateji ha wakati man duniya man bijini wadan gam oho amma min yufati be gal chaka man don tadi tadi dukuri bude ndo mi umodi be mabbe der yale ha yotti bude je wari wiyam ko bon wani yo der yale ni pamaro o wiata sababu wondo wadi o wari ha butik am do kumo mi take tukka o wiata mi do wadi tiri do katima be ndo kuma min ko gangal min kuwa o wiyam siri balewa yo kon siri balewa o wiyasin ujirena be tenere be tapo go tusan dewa balewa malla mai go malla ko yahor acca wuro man yo miyo o wi amma yi go mode ko ranta min debay dum gum ya jab wi be jab nyam wakati wadi ni tefto wuro man ga dilla min kam ko gatta ko tube ke ba hewai
to dan mu duk da ta kodon duk kan mi tan din dirar ba man yi do mi da duk jom Allah shi no mu yi ragare man hamar wado ma ta da hadu man wartan do jor fi kan ma ma ya hadarwa ummi tin gattu ni ido jabi da ro mi do warta haro wata mi to dunya kan da ti go hen lawo dunya ma ta ta ma ma ti go jitta kan ko dilita kan an gallon gattu ni har mi mar wado dirabe ni wala yana kila sam nani anda bola wal filu garmi turini yeso modi bogoto awuro do ha o ma ha Allah shi do muyi koy ni ko koy nyama ko ni janga ya goda fere fere dade ha yeri ma jumar won jangumi modi bo arabo Allah shi do jinuru ha ma ko turini koy ni andala zawner wal gal mo da malike be yeta chakdo andal man chak je dade zam ko ni wara wuro tay ni jangudo tawadi salati la dari ashmabi taqribul maani li futudo risala garmi marwa na ubum shanguda shurunia hani wara marwa ngarin jokkumi amako de telutu da jangum mustafar khalil amako de telunga farha amako jangumi ko woni modi bo am na kata wodi wobe bon jangudo am de tere de tere ko to bon ara ireta de tere amma o woni modi bo am on andal nakdi wacce tinni hamul ba o man modi bo am mo annani ngal zaman wali jangirten ngal do tablo bo derna bi Allah shedu hinno be diyo hawro do ustad abdurrahman nasru ko wando marwa mo darja mun hettaka kala mo nan dari do andal kan fu de dirabe dum fitirla der fitirlaji ustad abdurrahman nasru Allah shedu hinno kan ko be bakri khalil be do bo dido dirabe jangirde fuddu ne ha franco arab to tonde wonno ton jangu bi marhala mutawassila be da DPCM ba woman nini woni premier sortel se tusan en ha marwa sana dido dirabe nini woni bismillahi fotere arande yis goto jogate bak arab do group ami hande fuda do dirabe ha fatu hausa do je fudiri la gota goto hokinga on bo bayo wol wal jeta fatilu men dirabe enen bo dilal ba woman de huuti hande woni do o dammuru ba woman dirabe han jangin mi ha mare yeto abdurrahman nasru Allah kin do modi bo amina che abdurrahman yeto do bakri khalil be yeteno inno jangin mi ha mare to dinna saudiya ba woman dilu saudiya jami jangu dubi noy takriban sappo e jeni do rogas jam gatuli dereji duniya non kam derlabe dere wol doktora marmi ha janga jangan ko do jangine kam kente ni yottake do ko ko do jangin dayam kam ha ko bolwan mi do derlabe ni andi ko bolwan mi do hatti wa ngol mi nani kinnado e na bi jammu dunguji di duniya bo ni andi tokka go di ba ni to ko to nani anda amma jeere ma ando kunya anda do chak derlabe yori wayi to ngi ko ko ndamu ko guddol a anda nde yakoto da kon malla de ko jabbete umman kana so wawayi ni anda ko warata yeso idan to mun le ko dammu on tera nge siram ni bindu dum wodum man kini tan bindu go Allah ni de way ma de do to bo ba o di mu ande ne woni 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 do woni dammu ko chapoto ni tinni go munja buran 92 tinni munja buran dum no gasa nei ko ando de bi era metti malla chiri go to na chahu de dirabe ko to sa hata ko ko to chatta ko yonki rufi ande bo dilila be ngal dabri renon yitti hakkuni ma be jawma dumi jum woni an nyama be qur'an re ko dum moddi Allah cinde moddi do am yitti mo be maaje yaru go am yasin janga yasi ko moddi Allah cinde do babal jangudi go dara to wi yasi do ta go do wi babal gonde dum saudiya jami jangudi les di ndi hitten khairu mudum ngaiden jangube e mudum les di kabe ken be dina kabe janginta fukara be mudum en gidi khairu jurde mal maunde do dum saudiya man ngata ne dare wahabin koen do kum janga ta do dirade wahabu do Muhammad ibn Abdul Wahhab dum wati bo gaddo gal min 250 do don dirade do do ni wahabiya min gala ma saba min to min diin be do onon bala wahabin koen dum woni wahabin koen jani den be sarga dum be man wahabu do dirade dum Abdul Muhammad ibn Abdul Wahhab moji bo o wari o tali lani do kito dina o wi to watan yin den garo wala dire to sai Allah cheniro hauta eunandu ambe eunandu madidi darata dina yani do gongdudo be dumejum be moti bo gongdudo kauten euno len do dina be kauti be kolabori kanko do wala yimbe tande wati Allah ceni do lami do bodo hauta ummatore faa ma ummatore man do di hauti lati la musaudi man do deedi man didi daga utudu utudu lamu utudu bo utudu andal jotta bo nande jodori pito do mamlaka ardi do dum lenyol moti bo arano man do woni kambe ne jumbe biya ta boli ba de ta ngade se Allah tuli do
ko Muhammad ibn Abdul Wahhab wala dikira wonde o hindi kanko kam o wi'a o yena Allah kinu sakanaange o wi'a yi sakanaange on man bari hokki o hulle wayneere yi kam pato wadde o bi yimbe lore dono annabojo mun wonno tan acce darije acce hunurago mamirabe mun acce hunurago kae do woni Muhammad ibn Abdul Wahhab kum goto de hetti dinbe dina kitka amma wala relation inu be mako godum ko wadi de dawbe dawon fer do ferji do ha o ferji ma do ngi acce Muhammad mun ha do modi bo ferdo do ferga tiado fazake inde sunna to kaka ko godde derrabe kambe tam dum annabi jobe tokki dum Abu Bakr Umar radiyallahu anhum jami'an ya do wori tokki to be ami doktere Allah sunu be sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kanjum bo min jeta goddo aw kanjum min tam be ami goddo hako bol wanni yo wara wakati wara do wolani chomdo amma be songu am hajjadu rabbi digam mari ni reeni e wolani de goddo kam sey ni be fir aula be hamana be namrud be kam ni e wolani de ma ka tejja mon tawande rabbi amma ni mun Suleiman ko tiro ton do jaw ton e wonati inde goddo na jonta daga hitande arabju arano wari ha marwa be der haju de mawnde do be jariyam tarjam na ni mun daga hitare on fuddu mi wollugo ha marwa 23 ha waddu go nyalaade jottalo a tawata ka tata mi dawnati inde goddo sey to goddo man latake ko shari'a wi be wono redo mako misalu gelbe e wonya ka tata jami don mangi mi jeddo ka tata inde jawatu tabliq nani gudde mi wi yimbe anda moy woni kugal mon do dum be en kugal ma do wonga jottalo nani lordi dum woni wahabiyana yimbe anda jama tabliq be do mi yewni inde modi bo mabbe cewudo dariga tijani ko bare e wona tijani na minde cewujo be bo moy woni cewu dariga mabbe ni muhammad ibn ya mi nyobo go inga ma yimbe anda dariga man dum be en moy woni fondu do nga bas an je orde la ko wurti ha do wala hata watani e wona tijinde goddo ha mar walo ko goto ni wala jowote do man amma derdabe bi do wol kalimaaji karam yi kam to wodi hiddo windugo winda do maaji wala jowote do maaji mi doni biya yarobe man mi doni biya wuccobe mi doni biya jeenobe mi doni biya nyaamobe riba mi doni biya buuden mi doni biya tewobe mi doni biya faatikien mi doni biya naatikien baabo man jaha tagana ko bentere ha boridam yippina do hore man biya buude do larna yallo kam to wonde en bolwi bolide bi buudejo goddo turdendo den kam yarobe mbar bona sen kala arjiwo mo wara tuta do yimbe den kala wala inu tata dum kure mbol wande jaro wo mbal la andini to do yara boli de mandara ni ma to yara ta bo de ndara nay ma to woni boli da mi da do to mi sanje ta lawol man to do tokkoto mi der dare ni bo kurmi e do bo kanji bo ha ka tedi kanji kon wala jota ma dum der dare dum lorte dum wurtine dum wadde ha be wi go mi der tiri ko bol wata dum bol woni wala ko bolumi der dare dum jokkina dum wadde ummatore taru wi pada wirdi nen ummatore mokka na ko abna ana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata allahi 'alal kadhibin dum wurtine do ummatore wala wirni wirni ni daga kauta ngadde bolida wayne nana ko wol wete la kauta der dare mi guray ko tawuro do mi jangay nan buda goddo amma mi tangi mi wangina dina bana wayi Allah tin wol wali ahlul kitab wol wali nafikin wol wali fasikin ha buran ummatoje do ngadi be mula be mudum wol wama ayari qur'an qur'an wala fo ngorita woni sin wol be badway woni bodidam ko bonumi so do majum ko feddi feddi o kam dirra be kanju kadu bidir go Allah tin yo dole tengol do Allah tin do bidir won de innu bon ni non jangirun feddi ni warum do non man bittali mas'ala fikka ka ka kamin de nangadan de mudum tabbake ka dirrabe ka tanake et wodi mo anda moy fik wodu fik do mo mudum Suleiman mudum Suleiman do woni min jammudum ha ngendam am na chak ngewtumi de dirrabe ko jangumi man do mi do hooli mi wi ay mi buran andal bawde bi o wi o buran ni fu andal mi wi ay non de dirrabe ko je jurmi jahiri jo amudum jotta bo sey mi tim to basalaji ko ngara mo wata jababo mi fini taki ande ni ajayru amma derrade dede tarattara hamere ndo kam ni wala jote de modi bofu modi bofu ni wala jote mum to kono o yidi kam to koni a defter wol wata kam ni wala jote mako o murta hinde ha baba dutta jaf go awloro be ngaddan gerten pisten ko bolol man don dum wolbe amma to wati on ki dum dumani dum hayatul ghaba ngeda ladde rawandu ladde dede nen
كم كيف ما كان كم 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 بالله يوم كم كهورة بنيمان إذا جرد هذا وش لوكا ميجا بكيرو مثل ميروم يكتور كوني ها جرد رابي لين ياري نجيني هاي يوم ها زوم ورين المروة إن ده بعد بحبري سينا يوم جرد سينا يوم لا شكا سينا يوم قط كان نام نامي دوم دو إني أنا بندي أم دوم دو إما أنا حالا من كمان هاي نجيري هذا عنده كارو لا سينا تاجر رابي سينا ما هم fakkat mun ne don re jinga na tunana garrabe ko ginni yotta go be mun be bori dam do wolu go indam garrabe tata fede di adama fede di na Allah ceniro i adama kam hadan nafti on tindi do man do jango do musu Sulaiman mai on tammi go ngadar do garrabe to dum dina Allah ceniro ka jokkan ka huwan kayin be pero goddo to awol wando ta wolu ngam do wayne moliya ngam gonga fadjama ngam gonga ya ba ma des coste bodiona gonga amma inde ko kam jayen wakam ko yaman wat ko ngel pamaral mere no fu mere der rabe wuta ta ko su do joni no fu mere no me no mura rete to me ni der wa ta wuta ko be ma hunne pamar de mere der rabe so mi ga ma di balini buuti kartina ma hakki lo meden ha de de gon en de ya ke meden de mere ko fetti man do en jappo dum dum dingir go Allah cindo muwi gol heewi go katima gol wadi قول يا ما هو ذي الرأي روسي أكل أقلام وجب في الصحة تو مسألة موكا كون يومين دارين كبار سيئتو كان دارين كسالي قلباو هذا جوجي بيرين يل دو أكل ديام روسي أهوشي كروسي كم كان دارين لار ديام نوكي تكاك واتا هذير ذي الرأي روسي لم هذير دون جيت إذا الله شيئو بيماشو كون يوم جينا نو وطنة ذي الرأي نا إرادة دون جيت يوم باتوري ديكي دا دار وارا فتنا كتور الله شيئو الله شيئو جالنو كوانا نا الله جالنو ويني من يا تاكو دونا ميدو باني نا الله جالنا نا مي وني فكر لا ما توري الله جالنا غونغا كو موي فو الله ودا كو اندو دو غونغا بان جالنا دم كو وادي كو نو كو جاندو ما دوم النبي نو محمد دي امه توري مودم دي لاري زمان نور تنو اتشان رغاري مان الله شي دو عمري مو وادا كو اندو دو كو مي وان رغاري مان الله شي دو يوفي بان لي مودم دي ديام دو جام بي نتي جافورتي ndebe chalani mgonga mandozo ande kachuka wali ya rada resutu nwa jwa kangini wa taakilo mendo anya dinuhu ni fada rabbahu anni maghlubun fantasir uturi jaumiko ya jauma mi jala do ama uwey fantasir ni uwey jala nam fantasir jala na jina mada minika mnenan mandokura ni wadjali umatore ten jala kambe chali gonga fantasir do uwey fantasir lana jalana mana jingan dina mada idan ko defen zare Allah jingan dina mudu kanan do abo ko wada ta do maka o wi Allah cindo handi tit er do umma tore dum jullo banda o eri Allah cindo handi tit bo gal jiha hakune mada be sunya man go toran ga Allah cindo jalluka utur ndubo en timidiri be mudu utur tokodo derade mi wolli mas'ala man ha jore didi ta tabre man hande مساله زكايا رنده يدي كو ورته حمودم يحدث اما شريعه التي دوادي بنا مودر نولا مودر ناني من فكي دو مودر ياكو فيري لا خدها انديرم ام زكايا رنده مودي بوغوت بي صلاه نووي زكايا رنده دون ودي بنا سجود السهو سجود السهو دون جنداره اونن جولا بيلي مان مونديتا جولو درو اون تيري سوتيري نان ديلانا تاوشي بار مونديا سجودا سيبوتو بادا مالكي يري ولو بادا ولو بعد شهر مودي تنبيه ومن حجه من تنفك جمو حجه ولا دو ما جم كونغول مي غادي نقول حجه ما تنفك ولو بعد شهر ما انا كوم دي دي بيقول ولا مشكله هبا دي بما انا في دي بورا كون دو ما كو ودي غادي يتم شهر من اوماين دي دو ماي ولا كون دو ما كو بالتالي في دير تاو كم دي سي دي وقتي ون من فدي ها تشومي لا دون غوتينا زكا يرن دي افكت دي مودن دون دارا لا فو مودن دوكا دو وني شريعه الله تشيندو غير كو نياماتا فاعل دي فير اما كو رو من نياماتا كم دو رابو gurtinon dokon oni ko shari Allah kilo amma gurtin go bima derare woti haa gurtinante bade man don amma haa meden do kam nde ko yake di meden man ci aydu mi wonni non kanjum ko tari cita bo mi lornaru do masala tata ba takriban awon ne ba to kata ta ma ne ba man derare ko fe ko to fe ate jumo de ndeya do kuje ko wonno de haa mare ko do yande non ko wonno haa mare fajira jangirde min jangina daga jurgo subha haa jamdi jene ha jere derefa fukara be windube jangar ha mare be jogini inde mudum be numero telephone jimurum hitare sari ne jangini fukara be jangobe nan gawle rum beten ni wore dum gawle ro taram
ngari ni han yeri na sunna won no modi afdo be gonno ander wadde ha julirde mo jangata bo waraka ni bo hedito ke ban har fere burum wore amma ha sare mada wattan sai jigo jangu ko mantan wadi ngari mi jangi do sabre rumando ha julirde ban fukara be chapande jeri do e gende e do woni sajjandi be jangu be rowan fajirare ko makka chapande tatu fungaran ha der mate hanuka e gende donde huri ha de dei lebbi chari du hayta ko wakati bargo bargo mare bo ba jangir ne sara bardata min barata di barta ko fete tamro min de jangirta kayre kam do non de wore der none mare non de diga reda bindu man jangir de jammare kayre bo ko min di amare temerre e chapan de jowo nyande hande ma bibe reda be min garni ko wali plastikaji babe en ko afukara be tinni yimbe jor ngari min lordi be be jafo min na wayi ko amma wala hanu ko shere be babal wala iran numa al'ada wuro meden kunde to wadi fifiya nda arande do yimbe ukkoto jamu iran numa nyenge man wayi to be kedi me sappo lutti hanen jottake wayr du suma do yimbe sappo lutti jengirde do sa abadi amma temere be kenni timmin jengirde be do do den zitni hale bi jewe man do ko be don gara janga min timmin min dokki be de jengirde man bo le bari kayre bo bartu go mare ha le kon wakkati bartata jerko wote a jindu de man kala asade de ala fumi do mari tafsiru tafsiru ko de zuma ero min jokku do no min dari no non asade de ala fumi do kuwado umman do darake kuje tati o ganida be de fuma je dur de kam sotti amma ko dum kam jeto dum sokkel fukara de man gidi yotti gonegal min do do ha jangi de min ngi gidere ci mudum en numero ci dandi te mudum telefon ci batte kudum haani burnal mate e min ngala bo latu de ardi be classe di توكلت بعد شيء قولي إن شاء الله تعالى أنا شنو وراء من داور الجنجي طول مدينة أنا شنو الجبار كون جنجي في هامان دون كم يجي كجوا تدوم وادي جنجي في ميدوم ده فرنسا دوم بيجوري من جنجي دينا جنجي زمان دو يا ما جنجي رجنجي ده وتم بيجي كون جنجي كان دو وني بيجيرا كون جنجي كان جنجي زمان دو بيجيرا إن جنجي القرآن إن جنجي الحديث إن جنجي النحو إن جنجي القط أول مميرة جنجو سام وورا جنجي ده مو آفا تا تا وإكتو جنجو الحمد لله إن بودي بدين ده إن جنجي كان فكني تاني jikkado amin timila be ranjanda alhamdulillah yi adama kanyum be bidde inde anda ko kuwata bo an kay tira Allah cinde ko ngewtan no derabe nariya nyaman goram amma ko kuwani yo inni ala bayyinatin min rabbi do won garama la ta gon yakunan be jomon be kuga dangal kuwani dum de do man derabe fukarabe man do minen fu wargo sunnobre ni jangirde juga be kanu manake jangirde lutan jangirde do jurde fu fotti nati ngam minen jangugo do dum territoire jenannal gallara nayi gammi na be bi kam ya jurde be bi babal man wutudum man fum ya tato wala jengire jengire ton du warti ngi di nyanan di am wutudum man do ngi di nyanan di ya bata ton mon be jetti di ngal haam na accu jibi be ta ya ton izan en ja bata ton en jokki ha do to mi rawo ceni do wakir mu kashi de en di ta da ma ndere du da mudum o do mari nyamru gal ko tan woni re jaburu mako jada mako nyama Allah kinu siwana mako buri da go hanyandu dada man yerba na wa jaburu odun nyama hali ti jena chika Allah kinu wakati hewi dil adil sare jaribego hango nda wala jaribego hanja sare jaribego ngerba mo sare dunia to ma biki kite mako be ta jaburu go to woka ko woni ta modo on gidi ambaron mo kanko andi nyamdu mako ga jaburu warda to hande kam kayri bo on tayndu na o mayan be ni o tekkita o waya ne bata sam en di dara mako buda en di didi gotel mardo da warti noy didi Allah lorna kana bawo yeso gadda do woni no hundi daga chakle mako en di hokka mo en di didi o do mutti nabi kanjum man bo kembe majum do bi didi man jadi ngebe chuftandum inde waya ar yorda de inde sanjo asar ma do wadda dum chaka wonon wala mo famra ta da woni da dum babo yi da dum jodi ko yi da dum o turti dum ejum on gidi war gomo ngam wala ko andi sey ko sam kanja bo ndi wacce dam o mayen e ndi to chufti mo do Allah tan jara mo nyamdu nyamdu ci nayi ko sam a din ke do ndi babal nan gada ndi o kafu babo on goto takkana mo jaram dida ban woni jumri yidi di kam o wala no di ikeba ma hangere mako hokka mo kusere bo didi bode yel be daneel ini warti ne ne o yela do do jerra da sare duniya kam kadi dubi ma ko lutti to inu kan yewi to o kulo Allah tigi o um rabbi wa rabbakum do do wani dum non man dum jomira o kanyum o rewata to o mayi
kanti wata ta akita ke mai ko kultura adalan de goma adalan di konnada akimen bo jogo to dum to abo be jomira ke dum yala khawfuna yi warahum yahzanun khawf kam ko titi da ya yeto suno bo ko dal ta bawo suno go yeto go to amati gite mara jomira ke dum yala da mudal jenna jeta ti natsu kan gita ku kuma go jangal ma daga redu dada ma da har ko dai dal kabri ma da jomira ya lori bawo na إذن جل الله بقول لك كذا لكن الرحمن الرحيم إن إجها ببلجنا الرحمن لرنا يباو إن كل جول بيه أن كل دوار جوني لنا خيره بلا تعبوا أكل يزارين إي آدم أدوم كوني جبون ده إلى عندي فأنا إني أني أرى تأتي على شيء هو تلتو كم كتير موجود بيه نقول ده أتى ما كنا يلا دوارنا لين نجرا كوتا بنيمان ko da kan min go nan da ko badido enen go enta makido go da amshin do illa nyalde no ga nyalde je hore kam te ko en haado to idan fukara be jango be haato none mabbe didi hadi fitto do be kafiru asare be alat ko biye ken be ko de jokkal sewre be wande Musa Suleiman accen Marwa kade rude kalde de rare ta tokne mana o dilla ma wala en jarmi hidon wala in jani fu mi don marwa man do ton mi don mi don amma da zawo nan angal marmi ya ko wado mi don do jibril min ka gure mawde mon ya ko wado mi joli do amma go hama go jangu mi sil ppsn ppsn en suri joli de kollo haya go jangu mi haya go jatti mi qur'an nguro am bi dabo amma na nguro marano nguro marano ka marwa non marwa bo mi ganya ka don biandu ganya don go gayru dum ganya ka don dum fu dum min man bittari fe auto hande lewru debirabe ni yahaton man edin mari haaje goto bo huude be marbe haaje mudum kambe de do kuri dubi takki be tokkiyam do mas'ala man e gangartumi duru de makitay be tan useni ngin muni fitina wari fetti anyam fudda no bawo fumay shaadina amma du wadati fitina de wari wadi ko hoote der wuro ma famdi dene wuro yaman ya hatul kosnal yaman ya ko tadiri dene do mari haji yaami hu de mabbe haji derade andallo derade jomu butikto haatay be codata haatay kiriyan woni andallo derade na bana jawdi ta do hokka do hulan ta timma andal bo do hokka do yaa yeso yeso a hedi himbe don yiibe ne ngiri hokke go mi yaata ma pera mi yaha non derade mi yaha mi yillobe dum yalaade nyaange won fajira dum bakkado mi yemi nyalli ni warti yidon marwa man be ton to jamdon kan ni don sewre de kam sewdo de rondo zuluba mare de sewama ni nani de yezina ma de badana ma direji de fiiri amma de loroto hande sewano don ni don fukara de tanjo ta ko dum de irin laytaada jangirde jokkal amma to gotol wari derdaabe na dum longingo ko dum eta mitali bani tabi bani na warti sat annabi yaqub be yumen be yusuf ndi atti mi ko ayu dum ndiida ni jani suga be ma ko anya re fer bingel mara yusuf wona te fer bingel be ma ko to acci lande kanu ti jo be ma ko o wina ni hulan ta tan jawon sundu nyama mo aha nane ma be ko tiyalle ne jawon o wi be ta ta sundu nyama be jeyi be ngari mo ko ngata ma sakki mo ngari ngat ka bundu ndi mo ko kula na ko na wadi dia ko sundu nyami dum ndi annabi yaqub longinde dumani ko nu fotam be kalima wondo na dum longingo ni don kuda be ko non fu bana kuran no wala ko jaratu insha Allah taala sai to gosul wadi malla bo didi malla ma hinine kamarwa inna ardi waqi'atu izalla fi shi dirare u jukina yeso ni wala dinna bo do man dirab je bolon ka do numa yo min no kedo tri de lesdi min kam ko gal marni haa ja ke barni bo wa futon jani dum der lesdi meden dum yaati lesdi futon ko woni ko do man na kan jumla ti kan jumbo haa dum laato do de ni diwel zido ni diwel dina wodi ko tammi yane ko ma wodi ko darate hakke jamme tammi dare bo haa do maajum idan to ko na kan ti wodi kam to bori de bo de bol wal man do mi wala jota de maaje to wodi ko se ka haa maaje bo ko tira man patta dum hawta babal gotal ni wokke dum lotto de nan to len dum haa babal wayal ko wodi biidaani hokka de lam so idan dirabe fukaraade jundur de de fa Allah ken do muuni do mare ku gal jokkata awo sumaye umara haddi tiwtago en tiwto ko pamaru man imma asareje iri walla bo asareje tati amma nder asareje tati bini do na fakat derdare yama mi yotta se tambur bo
kowadi wanno min barata babal gara do na way go jangingo do dabe babel man ganinge dum babel lokoy to dumon nangindiri do babal man yata ko fam lokoy wadi min baraba na leddi le kol kal kal to septembre yetta gedon diam fami dina di fudi yorgo ha don gonde man do dum nangindu dum non man idan yede ko tammi huwe go bawo sumay man yede dasa di tammi de fudi de go wodi dantere hefre mati no de aji murde de ya allazi la khayra kana mabbi ta ta yato be tammi mabbi ke go haji murde de no yeftere don wiyete al-itisamu lishafi'i min yelal fukaraaji fu bartonde mo maraande bo dabbitande mo martonde anda ko de maade bo jangade yeftere maliki kere nay maliki ko enna tabbi ton yeftere nan charhen dum gelalare yeftere ol be bi bo dibbe sunna ko fotti to al wolwan do bi afu en orda hamare yeftere do en tammi sharhu ko de haaji wurde no kallamuyi de tammi to bale ko nyalade mare takka do nyalade bibi atay de alaji ngano je tafsir jarseje e fajira fajira kam e kam fukaraɓe en ɓaari kanje kam sen septembre man noon wakkati man tammi ɗe mbartugo to haa ɗo man a e ndar to woodi ko feɓoto goɗɗum noon jangguirde jemmare man bo kayre man bo ne mara haaje cuuɗi la chaque rowani cuuɗi taqriban ɗiɗi ma ke ay ida mara haaje cuuɗi tati nayyi ede janngoɓe man haaɓe keɓante ɗumman goɗo mara haaje taskane go amma to allahcinno muuyi ɗum pat ɗum jokkan enɗen gondidi en kuwal kuugal man deden allahcinno muuyi ngal huure wa amruhum chura baynahum en toñaaki goɗɗo en toñata ko goɗɗo ɗum mbina allahciniɗo ɗum kanka jangguɗe nderraɓe innu bo ko janngi kanjum wolwanta mi waɗa goɗɗum nami pilowo to ɗum woni pilowa ɗum anndal man ngal dole seni wolwa ngal seni wurtina ngal idan ɗum amana jodangal jippinan ni to mi heɓi jaɓande amana man kañum en bo nana ngal idan ta ɗum ara jote toktoctore wolwande ɓe woɓɓe wiyande yo en njahan jangguen ton o kam kala fukarajo mo am jangganoɗo ham kam fuu ko mbiyanmi ɗum naatum jangguirde woni anumana juulirde haadi juulego ɗo kam hadawa salam amma jangguirde kam dorata ko ha ɓaɗel man kanjel kam ɗon man kamɓe ɗum haɗama kam ɗum haɗama ardi ɓe wuro paddake ɗum en samina wa afa ana en nani en ɗowake konngol maɓɓe en jaɓata nokkure man tiɗmi bo babal man daren kadi bo babal gonngal ha jokketen kuugal meɗen ragare boliɗe meɗen derniraɓe ɗuɗɗum ngolwa amma ɗuɗɗum likki ngol waka derniraɓe heñan goɗɗo ƴami ƴamol mi jaabate ngol paammi ha ƴamol hannde ol o wiyam woodi ko lukki awol wayi o ƴami jaabeteɗo na ha to awi haddirta fuukara watta ɗum masala ka jonde falidalika ɓe mbiyto koɗo ƴoli goɗɗo hokkama on to al jawab jabmum ɗum noon hami jangangol ka ɗuɗan amma ko fuɗɗammagol wimi ɗo ɗon no nder lissafi mi huwanno dow majum ha jumirde ndeya to jotta bo kanka kaɗɗum tagitorago amma ƴamol ɗo wari mi haɓɓini ha ɗo man mi annda ko ñaragara noon jomigol to ɗon wolwa noon mi kimmitina jawabu nder ko huwanta faro maɗa derɗa o aw mayiɗo maɗa a hijjanan mo umra bo a waɗanan mo amma na faɗɗa ɓora to a yeni hijjumu maɗa a warti makka a timmidiri ummoɗa nder har makka man ɗon a dillitanayim adarake a waɗani baba maɗa a warti kadi bo adarake janngo bo a waɗanim dada maɗa to ɗo sawa bon kam keɓayno ɗum suudu kaɓa bo nandu hesru tanayim bo na kesum aicha on wonno sababu muɗum tanayim waɗa sawa bon bo giɗi saaro en muɗum ɓe gadanayi ɗum noon sa wonno wakkati maɗa ɓe wugo kuugel no sawa bon anndano annabijo fitakiɓe dow magal koɗo wiyana yimɓe jurtayi makka ɗo motaji motaji ndertoɗo dilla ɗon mbiya nim noon majjere kam kote fuɗe ɗon yahoɓe manna ɗo na ɗum jahire ndiyaɗa ɗum man hijjoɓe manna ɗum ɓeɓɓen man o annda kiita man o yehi to a waɗanan babirawo ma umra man la hijjanamo ɗo ummoɗa daga nokkure maɗa aɗo dilla hijju hikka baba ma tijjanta allah cenno jaɓan ɗum hukkila ɗum babirawo maɗa to ɗum jaɓa ɗo umra bo ha nokkure maɗa a ummake waɗen babama umra amma gaa umra ha toon timminaga maɗa ɓawo ɗon aɗo waɗa jahare maɗa aɗe retour aɗo lima umraje hikka ɗo umra sappo gara miɗen yolamin la wooda ɗo kam a wonni wakkati ma amma ɗumina feke ɗum fasudu kaɓa jeeɗiɗi toranade yafuwe waladun salihan yad'u lahu ɗo woni kempe jawabu kaɗo man derraɓe nder masalaji ginnoɗi huwego ha to man taskananowoɗi hikka man ɓe yigol babel man ɓe ɓillori ɓe noy funa ɗo ɗon no waɗa nde toon kuuje takki kuwete ɗo amma jotta kam ɓe mara haji se mi laatoɓe amma mi takkinaɗe ego yama sabariji jaha jaja numaɓe bo ɗum numa mbiya ɗum ka waɗano ɗum accire se kuwenɗu malla bo kasaji heɓata ko wego kasaji koɓe kuwanno ɗum kuuje tati kuwanno hikka dumol ha jugurde man to allah cenɗo muyinoɗo ɗum nder muheyɗum bo daren dabare man gotel kam derraɓe deydei ko lewru waɗa jangguirde nde jangguin ko fukaraɓe janngoɓe l'école ikkon jomo jangga l'école babiraɓe maɓɓe cuklanaki gal jiha dina man ɗo ɓe keɓa koɓe anndal idan ho aɓe deydei lewru ɗo ñerde fo ɓe jekkeɓa nder ko nayi ko joyi
حياة قلوا فأكلك لرني أو جوي لرجوي جوي نلادي ها وكرم يلقى نقاس يلقى شفان تكيدو يمانا لرتامر شفان دي جوي لرتامر شفان جوي تهود دي لكوتو جنو ونرى دفو لرية يمانا كورو الفاكسيناتيون جهي المقربو بتاني يقول ما هو جو كرم وشانها قلنا نومي دم كرة نورو أما قواني جم تلاف دين نقول نورو بان جدون تابلو جدون هم دخوي دي هو كويبو جتكم ام درنا من الروم وتوان حانو من ام تنمي هوريغو كوكا وتدو ورو وتدو يالون دي كوكا ني هوريغو دي رابي قرآن وري ولا بالين ديرو انجيدي مبو اتلين دي ولا ضالين جمبا شأن جنغو ولا بالين تو كان جمبا دي رو مرانو حاج جنغي نيغو تشويت تجيب من بسن دي بيدي ودكو مري تحفيد هون جيل قو قرآن تون من من جرانو حلقا نغوتا حلقا دي بادو من حلقا لا موبي يمي موبي كوشتاها ما كفامرو mawbe ton gorata maga be ngara be jangine jido jido mando wote jidangol jirabe na du masala famara mawba wote na musura jima ko godi imbeten jul duri mako dem gal mando jirabe gal ko choto to en gaten mu hakkido en kapure en gara non kanjumbo wutu do woru lato je hunji go bikon qur'an de keba ko izber ko tis bejedidi hidde ko le ko ba ta wutu do woru bo ta jwita na hunji go wuti hinan go mabaleri mara non jangirda do wutudu idabu li seedi mando gara misal gota li kay wadi masala jididi masala ta ba kabano ka huye go derra be mayde rewbe derrabe derrabe rewbe rewbe dum mari haaje kambe go walli kego yido no wadi anniya kam mi sharha re go be ko jididi no rooni hande mi safi jigada noli hunne wore ka bo jottere ndiyata addima ustabiyya lin nisa kita jidi jam jigutu to yaha rewbe to ko dum mari sare derrabe ko mbiya mi do mi wol wadum do jiha ku karaje ku do be rewbe ku do be worbe mabbe wara wadan ngaka debbo mako iya wadi ni jamo o jama debbo man iya man non de ma jam wayi o me kan kula wanda ji mo di non de ni wadi kan kula de don ge ji ando ji sharia wadi ji jam gum mari noni noni to ro go man do maw be mate accu um ken ben de yu foto be maw be gari yado man do de haaji de rabbe baba no sengo fitte gorko ro ko wari jami dum do jam di taadu de ben haaji sey de kuude sey de terman de sharha ne de dum woti ha kete dibawo man dum dillan der kalaaje dum yefta ummatore man babol man goddo wi'a yo mi kar caade no fundel bonon dan gonden nan nan der bonon dan gonden garobe fere don juula be alaade murnen yewbe fere alaade man tan ga indam kam non amma laada tibi o juulata o bo juulde wacci dum dum masala ma fi ndiya kamara haa di ko tuttara karobe man dum no wada anniya deftere geedo sharhande ba gitan joodi sharhande do badal dan worbe joodi go rawbe joodo no haadon huude be mabbe do deftere man ko program gara no ngakku wete no ngahi kam man dir program garobe diga badda be wodi hadithu ummu zar en mediata hadithu garobe sappo kawti gewtani worbe mudum e gurdino ngon ha hubbam le alla chen muuy wakati man ngon wurtake ngon wurtake amma ka tisse da ka der dal hadithu lo wol be hadi ngol fetane rewbe be kettane be ngon dirta be worbe mabbe siyasa yen dugo be gorko dum be haje worbe man sega andaru bimana de da be debbo o famaro tiama o den mauna o den kenya kanko yake mako sanjoto gorko yake mo sanjoto me gendal man ngata mi tokora go hadithon gollo to fitana marobe worbe be haaje magon ko wadi gam rewbe man den woni wanga hadito do worbe be be worbe cigata goriko o wi do o wi goto na be yeta misal goriko o wi ka awi tiyeda to aje to ajeda ke munya do na wuro o kampide ta awi bo cereda roko wannan jori jertara jowa be don banina nam don dero man do tan dana be hanan to be munya do non man ngam yi ko maslahaji goddi biya en lutten bawo ma wada ayna wodo ha jata man bo anda ko tan diga tawgo lo wana be munya hanan suji mabbe yama dum tan jawor ban yama jaro man ko fa kuje dedo kan di kapano huwego to kadi allahu alam tamminu me go do majum mushkila wa kan ungo nasto go dumal be yibo nokure bo gani de tera gonden ido woni maslahaji garandi yeso tammigi huwego numante noli do murum to yamol garngol bo kadi ni anda ko tabi ngol jungol français bo ngol windira ngol meedi dum detirol batake ngol jungol welcome baaw man mi timma ngol mi huuda be goddo man insha Allah ta'ala to kadi da be do woni jonde meden en giskiri Allah cenido yami gardi bo be jafo yam wala yamol goto ko kam timmi tinugol yami ja lutuli bo mi muftadi ba al adam mi yaha mi hautadi al muhim di kam nadum de mi jabe seria baballo jomi jenda fo en tammi jaba ko insha Allah ha jore garande to en jokti insha Allah en kado bani gradi yara de jumaare mi takkan to jumaare de handu mo seda
kaga dirra be do woni ko Allah tan mo yi wurti ha der nabbe man ngam dum latina no yimbe ha dere ko tari man do de ikiren do majum wala ko tanji dina Allah tan do lutti de perro tan do lutti sunna nabi sallallahu alaihi wasallam do lutti en bo nyambe ha balli meden ko woni do meden kam jingane sunna man de tora ko Allah tan do jalluka da shakka da tago di adama jingana sunna kan jibo dum mo dere Allah tan ni do amma inda acca jumbugo mi timmitana borile meden nyalde feda lutti derrirabe ko darni riyen tafsiru hande do ta do go ayi buro men do en jangal dol bindaka me jangal dol bindaka sam non dane o tan gi awdo jangal men ni jangal bindi ni ngade na wuro do kalima ji didi ciftor mi jotta kalima on gotel derrirabe ko darni en hande do enen darni al ada wuroman bo jango be darnan to chumni daga min na hato man bo non hande do mi darnan fajira buru ni program am gatan yati bana nattir mi lawsu mai man mi darnan no basi je gorre no kate je gorre man kalkal fajira ne en darni de wala hunde woni bawo man wala hunde woni yeso man en darni kugal ha min man do rame ban hitta kilam fera kilde man de bana haji kaskare go hani jas ko tas kaji goddi do man tanji wadi dum darne waran de man bo non derrabe yimbe waran de do na de ba chukle be chukle mabbe be taata nere lutangi lerdi fajira mando yama so goddo mofti kon yama yama goddo fere lerdi mando ko ta ngartira ko na jangu guran der labi ta jotto janga lerdi didi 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 do ne wodo ndu sikini yande lutira timinan guran chak atiminan de ne yande lutira tan ilan baba nanga wonna ta ko mere ko kam wutudu wutudu ya bo der labi der kulati yam gimbe cinco be yimbe sunna der labi yimbe tokko be defal la sunna nabi sallallahu alaihi wasallam amma shayda nilkel goddo wakkan fere ko wadi man do seynamo ya nilki goddo fewra ke be ko lati man biyan mo ko jomirawo cendo biya suratul nisa suratul ali imran in tusibka hasanatun tasuhum wa in tusibka sayyi'atin yafrahu biha wa in tasbiru wa tattabu la yadhurrukum kayduhum inna allaha bima ya'maluna muhit to goddo labake usunna mando 10% 20% bo bari kanon to titinel wadi o dogi ha kanko kam lanema ni non dum samorano dum burata ni non nane goda dum ni non mi mana ko wadi mando kanani bolde mako theory be majum de do man kambe ko konna fi amelen be yerda be rukkibe ngam kambe be woni foro tirande de do man be non de to tabre mando ko ngi fende theory be ko lati mando der rawo to goddo sunna kam ko wadi man do to sunai ma bo ta sai ne kam finanon kam dum lata to der ko suratul tawwa wal wanta jomira o ceniro ali imran nan jotta ko ngol lata to ceni ngol ma wol sunne to suno wal wadi bo sai ne den kam do kam sifa der sifa ji jikuna tike e la ilan suji ba e hadon ara en bibe bandal mudum tata loha tul tata loha liti der ndiyam guddidam bimaana aloha to kamala ti diyam laddam anda dum dinguna tana nga faba mere ya dum dingu bitali to fikina bari banido do der endi wodi endi der faida fitinaaji tabo to banido do liyamiza allahul khabitha min tayyib ala shin do wonjina kifina je fu do toy gondo ya keji do ron gondo bitali ko ndiyete derrade dum derrade men derrade amma to bi adama de bi to kanyum do won wa anda ko wa tabo nano kam dum nana kanyum wol bolwan bolwete ngol to gol wurtake wol maran bakke bitali ko ndiyete ninde useni ko be sunna man be dum derde mudum latori jingari gutuli goddi alaikum anfusakum lisbe ko e modon acce rutro bo huwa kanyum bo hala won gori Allah wallon to sunna jogi don sunna jingal to Allah cindo wallon lutura jingo wa sunna ballo sunna go hawoni fu Allah cindo wallum jogi do bidda anda dum bidda Allah cindo wurtin dum der bidda man lorno dum der sunna gongo der bidda andi dum bidda dun der nori bidda mudum go Allah cindo handi der le mudum Allah lorno umma to do defere jawmirawo e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تزل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اجعلنا بالحق آمنين وبه ناطقين، ومنه وإليه نحشر يوم الدين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.